Poolgu walla leeptude heeferɓe, Arrahimu, jurmotooɗo juulɓe. Allah wi, watlu, janngo, alayhim, e dow heeferɓe Makka, naba'a, habaaru, Ibrahima, annabi Ibrahima, id qala li abihi, tuma nde o wiyanta baam makko, wa qawmihi, e yimɓe makko. Kanko Ibrahima o wi, ma ta'buduna, holko ndewoton? Qaalu, baaba o e yimɓe mum mbi, na'budu, miɗen ndewa, asnaman, sanamuuji, fa nadallu, miɗen ñiiɓi, akifina, rewde, fa nadallu, miɗen mbattina, akifina, miɗen ñiiɓi, laha, e rewde sanamuuji ɗi. Qala Ibrahima wi baamum e yimɓe mum, hal yasma'unakum, yati sanamuuji ɗi enen nanana on, id tuma tad'una, nde ndewoton ɗi, aw yanfa'unakum, walla eɗi nafa on so ndewii ɗi, aw yadurrunakum, walla sanamuuji ɗi ene lorla on so ndewaani ɗi. Qaalu ɓe mbi bal, qaalu ɓe mbi bal alaa, bal ɗaccu, wajadna min tawi, aba'ana waabiraaɓe amen. A nanii de kadhalika hono no min mbaɗirta ni, yaf'aluna ɓe mbaɗiranno. Qala a nanii de Ibrahima wi, afara'aytum kabre kam, ma kuntum ko laatino, antum onon wa aba'ukum e waabiraaɓe mon al aqdamuna adiiɓe, fa innahum ko ndewoton ko, aduwwun ko gaño li wonande mi, min kay mi rewata ɗum, illa kono rabbil alamina, jeyɗo tagoore, alladhi on Allah, khalaqani tagɗo mi, fa huwa on de yahdini, woni pewnoowo mi ila diini fewde diine. Walladhi on Allah huwa kanum mo ngannduɗaa yut'imuni, woni ñamminoowo mi, wa yasqini yarna mi. Wa idha maridtu so mi ñawi, fa huwa kanko Allah o yashfini woni cellinoowo kam. Walladhi on Allah yumituni mo ne wara mi, summa rifti yuhyini wurtina mi. Walladhi on Allah mo ngannduɗaa atma'u miɗe joorti an yaghfira li nde yaafanto kam khati'ati goofam yawma diini ñalawma joɓondiral golleeji. Rabbi joomam habli hokkam hukman ganndal wa alhiqni ƴellitina kam bis salihina e moƴƴuɓe ono annabaaɓe. Waj'al li mbaɗana kam lisana ɗemngal sidqin gonɗungal, ɗum woni sana'an mantoore hasanan moƴƴere fil akhirina e arooɓe caggalam. Waj'alni mbaɗa kam min warasati e rontooɓe jannati aljanna anna'imi neema. Waghfir yaafo li abi wonande baabam, innahu baabam kana o laatima min addallina mo jeya e maƴƴuɓe, bi an tatuuba alayhi njaɓana mo tuububuya, wa taghfira lahu njaafanoɗaa mo. Wa hadha o ɗo duwaawu qabla ko adii an yatabayyana lahu nde feeñanta mo annahu baaba o aduwwun ko gaño lillahi wonande Allah. Ibrahima ne duwo haa jooni o wi wala tukhzini wata hoynam wata hersinam yawma yub'asuna ñande yimɓe ngimmitina. Allah wi yawma, Allah wi on ñalawma la yanfa'u, yawma ko ñalawma la yanfa'u nafata maalun jawdi wala banuna wona ɓiɓɓe worɓe ahadan hay gooto. Hay huunde ɗum nafata to darnga to. Miɗa heewno jawdi, miɗa jibinno haa wi tut, hay huunde nafata. Illa kono ene nafa toon man atallaha gadduɗo to Allah bi qalbin e ɓernde salimin hisnde, ga keefeeru, ga naafigaagal. Nden ɓernde tan de woni hisoore toon. Wa uzlifatil jannatu, aljanna o ɓattina, lil muttaqina wonande hulɓe Allah. Ɓe ndaara ko woni ɓanani de feññine, aljahimu jahannama lil kafirina wonande heeferɓe. Wa qila lahum ɓe mbiyane, ayna ma kuntum holko laatino ɗon, ta'buduna oɗon ndewa min dunillahi ga Allah. Hal yati yansurunakum ko ndewanno ɗon ko ne walla on, bi daf'i e duñde al adabi leepte ankum ga mon, aw walla yantasiruna iɗi mballondira bi daf'ihi e duñde leepte ɗe an anfusihim ga ko'e maɓɓe. Allah wi jaabol mum ko Allah wonata. Fa kubkibu ɓe mberla fiha e jahannama. A nani de, ɓe mberla hen hum kamɓe wal ghawuna e heeferɓe, wa junudu e konuuli Iblisa, Iblisa, ajma'una kamɓe fof. Qaalu a nani de majjinɓe ɓe mbiya, malla mbiya heeferɓe ɓe mbiya, wa hum tawa kamɓe yahtasimuuna, eɓe mbeeñondira fiha e nder jahannama. Sanamuuji ɗi, ene mbeeñondira toon e rewnooɗe ɗi. Wal ghawuna ko sanamuuji. Eɗi pooɗondira haala. E a nani de dewnooɓe e maɓɓe. Qaalu, tallahi, barke Allah. Sanamuuji ɗi, in kunna, on laatiima. Min laati la fi dalalin, miɗen e majjere, mubinin, feeñde. Minen kay min ngonnoo ko e majjere feewnde. Idu tuma, idu nokku nusawwikum, miɗen ponda on e dewal, bi rabbil alamina, e jeyɗo tagoore. Wa ma adallana, majjinaani min ga peewal, illa al mujrimuna, so wonaa seyɗaneeji. A nani de, ɗum woni ko wi, ɗum woni ko wi. Fama lana, alanaa min hannde, min shafi'ina, e tefooɓe, kama lil mu'minina, kono no woodiranta juulɓe, min al malaikati wan nabiyina wal mu'minina. Wala sadiqin, wonaa giɗo, hamimin, ñallam ɓereejo. Falaw anna lana, sinno ne woodanno min karratan ruttaade faade aduna, fanakuna, min laato, min al mu'minina, miɗen jeyaa e gooŋɗinɓe Allah. Allah wi, inna fi dhalika, woni e ko jaŋtaa ɗo ko, la ayatan, ko a nani de ko teskuya. Wa ma kana, laataaki, aksaruhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko gooŋɗinɓe. Wa inna rabbaka, joome, lahawal azizu, kanko woni tedduɗo, arrahimu, jurmotooɗo. Kazzabat, fenni, qawmu Nuhin, yimɓe annabi Nuhu, al mursalina, nelaaɓe. A nani de, ɗum woni ko wi. Id qala lahum, tuma nde wiyanta ɓe, akhuhum, musiɗɗo maɓɓe, nasaban, to bannge asko, Nuhun, biyeteeɗo Nuhu. Nuhu wi ɓe, ala tattaquna Allah, ko haɗi kulon Allah? Inni, min o Nuhu, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo, lakum, wonande on, ala tablighi, e yettinde, ma ursiltu, ko nelaami, bihi, e mun. Fattaqullaha, kule Allah. Wa ati'uni, ɗoftanoɗe kam, fima amurukum bihi, ko jamirtumi on e muɗum. A nani de, ɗum woni ko min tawhidillahi, e ngootimpaagu Allah, wa ta'atihi, e ɗoftaade Allah. Wa ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal ngal, min ajrin, e njoɓdi. In ajriya, wonaani baraaji yettingolam nelal ngal, illa so wonaa, ala rabbil alamina, ene tawee to jeyɗo winndere. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftanoɗe kam. Mi heblito mi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: قالوا، yimɓe Nuuhu mbi, "Anu'minu laka, mate min gonɗinante? Wattaba'aka, ene rewe ma, al arzaluna, al jaasɓe amen, walla mbiya lesɗuɓe amen." Qala Nuuhu wi ɓe, "Wa ma ilmi, mi ganndal alana kam, bima kanu, ko ɓe laatino, ya'maluna, eɓe ngolla. In hisabuhum, wonaani hasboore maɓɓe, illa so wonaa ala rabbi, ene tawee to joomam, fa yujazihi bihim, joomam yoɓa ɓe. Law tash'uruna, sinno oɗon ngannduno ɗum ɗo, ma aibtumuhum, on ngaybintaa ɓe. Wa ma ana, wonaa miin o Nuuhu, bi taridi, ko mi diddoowo al mu'minina, gonɗinɓe. In ana, wonaani miin, illa so wonaa nadirun, ko mi jeertinoowo, mubinun, peññinɗo jeertingol." Qaalu, yimɓe makko ɓe mbi, "La in lam tantahi, sa hattaaki, ya Nuuhu, e he ma Nuuhu, amma taqulu lana, ga ko mbiyanta min, a nani de, latakunanna, ma laato, minal marjumina, aɗa jeyaa e werloraaɓe kaaƴe walla ƴattooje." Qala Nuuhu, Nuuhu wi, "Rabbi, joomam, inna qawmi, yimɓam, kazzabuni, penni kam. Faftah, ñaaw, bayni, hakkundam, wa baynahum, e hakkunde maɓɓe, fathan, e ñaawgol, wa najjini, ndannda kam, wa man ma'i, e ɓeen wonduɓe e am, minal mu'minina, e gonɗinɓe Allah." Allah wi, "Fa anjaynahu, min ndanndi mo, wa man ma'ahu, e ɓeen wonduɓe e makko, fil fulki, e laana, al mashhuni, kebbinaaka, minan naasi, immaade e yimɓe, wal hayawani, e daabeeje, a nani de, daabeeje, summa aghraqna, min njooli, ba'du, caggal danndeede Nuuhu e yimɓe mum, Albaqina, heddiiɓe e yimɓe makko. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatan, teskuya. Wa ma kana, laataaki, aktharuhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko gonɗinɓe. Wa inna rabbaka, joomen, la huwal azizu, kanko woni tedduɗo poolgu, a nani de, arrahimu, jurmotooɗo. Kazzabat, fenni, Aadun, yimɓe annabi Huudu, almursalina, nelaaɓe. Id qala lahum akhuhum, tuma nde wiyanta ɓe musiɗɗo maɓɓe, Huudu, mbiyetooɗo Huudu. Huudu wi, ala tattaquna, ko haɗi kulon Allah, haɗi ndentoɗon leepte Allah. Inni min rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal, min ajrin, e njoɓdi. In ajriya, wonani njoɓdi yettinde nelal ngal, illa so wona ala rabbil alamina, ene jeeya, ene totti, a nani de, jeyɗo winndere. Atabnuna, mate on mahan, bi kulli ri'in, kala tulde, ayatan, ko maale wonande ɓennooɓe. Ta'basuna, oɗon pija, biman yamurru bikum, ɓe mbirtotooɓe on, wa taskharuna, oɗon njalkita ɗumen, wa tattakhiduna, oɗon jogito, masani'a, gollirɗe e nder ndiyam. A nani de, la'allakum, ma wi onon, takhluduna, kon saasooɓe e leydi, la on maayata. Wa idha batashtum, son leepti, walla on njawliima, batashtum, njawloɗon, walla leeptiron, walla mbaron, wargol jabbarina, dundariyankooɓe. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftano ɗe kam e ko njamirtumi on e muɗum. Wattaqu, kule, alladhi, on Allah, amaddakum, neminɗo e mon, bima ta'lamuna, ko ngannduɗon, amaddakum, o nemini e mon, bi an'amin, e nemoraaɗi, o banina, e ɓiɓɓe worɓe, wa jannatin, e gese, wa uyunin, e cangli. Inni min akhafu, miɗo hula, alaykum, e mon, adaba, leepte, yawmin, ñalawma, azimin, mawɗo. In asaytumuni, songo fi yamiroram. Qalu, ɓe mbiyani annabi Huudu, sawa'un, foti, alayna, e amen, a wa'adta, a waajima ne, am walla lam takun, a laataaki, minal wa'idina, aɗa jeyaa e waajotooɓe. In hadha alladhi, wona nde ɗo huunde nde kulɓinirta min, illa so wona khuluqu, ko pepindale, al awwalina, adiiɓe. Ɗum woni ko wi, wa ma nahnu, wona minen, bi mu'azzabina, ko min leepteteeɓe. Fa kazzabuhu, ɓe penni, a nani de, Huudu, bil azabi, e leepte. Fa ahlaknahum, min kalki ɓe ga aduna ga, min kalkiri ɓe henndu. Ɗum woni ko wi, addu tumbitere. A nani de, ɗum woni ko min kalki ɓe. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatan, teskuya. Wa ma kana, laataaki, aktharuhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko gonɗinɓe. Wa inna rabbaka, joome, lahawal azizu, kanko woni tedduɗo leeptude e dow heeferɓe, arrahimu, jurmotooɗo juulɓe. Kazzabat, fenni, Samuudu, yimɓe annabi Salih, almursalina, nelaaɓe. Id qala lahum, tuma nde wiyanta ɓe, walla nde wiyani ɓe, akhuhum, musiɗɗo maɓɓe, Salihun, biyeteeɗo Salih. Ala tattaquna, ko haɗi ndeentoɗon leepte Allah? Inni, miino Salih, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo, lakum, wonande on. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftano ɗe kam. Wa ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal, min ajrin, e njoɓdi. In ajriya, wona njoɓdi muɗum, illa ala, so wona ene tawe dow rabbil alamina, jeyɗo tagoore. A tutrakuna, mate on ngaccan, fima hahuna, ko woni ɗo, minal khayri, e moƴƴere. Aminina, oɗon kooli, fi jannatin, e gese, wa uyunin, e cawle, wa zuru'in, e gaweeje, wa nakhlin, e tamorooje, tal'uha, piindi tamorooje ɗe, hadimun, ene newi, wa tanhituna, oɗon ceha, minal jibali, immaade e kaaƴe, buyutan, cuuɗi, farihina, oɗon ƴoƴƴani seede ɗum. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftano ɗe kam e ko jamirtumi on e muɗum. Wala tuti'u, wata ɗofto ɗe, amra, yamiroore, almusrifina, fakitiniɓe e keferu, alladina, ɓen, yufsiduna, ɓene bonna, fil ardi, e leydi, bil ma'asi, e goofi. Wala yuslihuna, ɓe moƴƴinirta leydi ndi, bi ta'atillahi, e ɗoftaade Allah. Qalu, ɓe mbi, innama Innama anta, ay an o Saleh, minal musahharina, jeeɗa koye wilɗaaɓe, ma anta wona an kadi, illa so wona basharun ka neɗɗo, misluna hono amen. Fa'ti a nani de addu, bi ayatin e hawninde, in kunta sa laatima, minas sadiqina, aɗa jeeya e gonɗuɓe fi risalatika e nelal ma. Qala Salihu wi ɓe, hadihi ɗum ɗo naqatun ko ngelooba. Laha ene woodani ba shirbun geɗal e ndiyam. Walakum ene woodani on shirbu geɗal e ndiyam he yawmin ñalawma. Ma'lumin ganndaɗo. Annabi Salih wi ɓe, wala tamassuha, wata memde ngelooba ba bi su'in e bonande. Fa ya'khudakum nanga on adabu lepte yawmin ñalawma azimin mawɗo. Tan fa aqaruha ɓe mbori ngelooba ba. Annabi maɓɓe wino wata ɓe mbaɗ ba hay hunde. Ɓe mbaɗi ko ɓuri ɗum so warde ba. Fa asbahu ɓe mbattini jasimina eɓe korfini, nadimina eɓe nimsi. E ko ɓe mbari ngelooba ba. Fa akhadahum nangi ɓe al adabu lepte ɓe podanano ɗe. Fa uhliku ɓe kalka. A nani de ɗum woni kowi. Fa uhliku ɓe kalka. Inna fi dhalika. Woni e ko nani de. Fa uhliku ɓe kalka. Ko rewata hen? Jam, jam. Alani ɗo woni ko ɓe kalka. E kono, ɗi mbay kono bilɗi ni. Nda. Woni ko ɓe kalka. A nani de ɗum woni ko wi. Inna fi dhalika woni ko jangta ɗo ko. La ayatan teskuya. Wa ma kana laataki aktharuhum ko heewe maɓɓe mu'minina ko gonɗinɓe. E ɗum woni ko wi. A nani de wa huwa Qudaru. Ba mbari ngelooba ba ko gorko ne wiye Qudaru. A nani de kana qasiran. Gorko o ko daɓɓo. Azraqa a nani de o ko koroɗiɗɗo gite. Wa kana ibnu zinan ko ɓi zina. A nani de ko ɓi zina. E ɗum woni ko wi, a nani de ɗum darabaha fi saqiha. O fi ngelooba ba e korle mabba. Bisayfi e silama. Nden o fiiba tan. A nani de ba, a nani de ba maayi. Ɗum woni ko wi. Qala Saddi o ɗo wi wa ghayruhu. Awha Allahu, Allah wahayima. Ila Salihin feede Salih. Anna qawmaka yimɓe ma ɓe. Sayaquruna eɓe pay borade naqataka ngelooba ma ba. Yimɓe ma de mbaramba. Fa qala lahum dhalika. Kanko Salih o haalni ɓe ko ɗum ɗon. O min de mi an, Allah andini kam. Oɗon jogori borade ngelooba ba. Fa qalu ɓe mbi ma kunna min laatake linaf'al miɗen mbaɗa ɗum. Fa qala lahum Salih. Salih wi ɓe innahu ko woni fi. Sayuladu ene fay jibinede. Fi shahrikum e lewru mon hadha nduɗo. Gulamun sukalel. Ya'qaruha on barata ngelooba ba. Wa yakunu laato halakakum halkede mon. Ala yadayhi woni koye juuɗe suka o. Fa qalu ɓe mbi la yuladu jibintake fi hadha shahri. E nduɗo lewru. Zakarun ɓiɗɗo gorko illa qatalnahu so wona min mbara ɓiɗɗo worɓe ɓe. Fa wulida jibina li tis'atin jeenayo minhum e maɓɓe. Fi dhalika shahri e nden lewru. Yimɓe jeenayo jibini ɓiɓɓe worɓe. Fa dhabahu ɓe kirsi abna'ahum ɓiɓɓe maɓɓe worɓe. Summa lil ashiri sappaɓo o jibini heɓi ɓiɗɗo gorko. Ɓe mbi warɓiye o fa aba o sali an yadbaha nde o hirsata ibnahu ɓiyiko. Wa kana o laatinoma lam yulad lahu o jibinanaka qabla dhalika. Ko adi ɗum ɗon o meeɗa heɓ ɓiɗɗo so wona on. So wiyama yo hirsu kay o jaɓata. Fa kana ibnul ashir ɓi sappaɓo o laati. Azraqu ko koroɗo gite. Ahmaru fuñen. Ko koroɗo gite ko fuñen. Fa nabata o mawni. Nabatan mawnugol sari'an jawngol. Fa kana o laatinoma. Idha marra bi tis'ati. So wirtima jeenayo warɓe ɓiɓɓe munen ɓe. A nani de, so wirtima ɓen fa ra'awhu ɓe jimo kanko mo ba mum sali hirsude o. Qalu ɓe mbiya law kana, sinno laatinoma abna'una ɓiɓɓe men ahya'u ko wurɓe, la kanu ma ɓe laato misla hadha eɓe mbayno o way hande ni. Wa ghadiba tis'a, jeenayo ɓe tikki, ala Salihin e annabi Salih, li annahu sabu Salih, kana laatima sababan woni sababu, li qatlihim e warde ɓe abna'ihim ɓiɓɓe maɓɓe. Fa ta'assabu ɓe ndendi wa taqasamu billahi ɓe gondiri Allah, Lanubayyitannahu, maɓe cuuɗano Salih, wa ahlahu, e koreeji makko. Fa qalu, jeenayo ɓe mbi, nakhruju, en njaltan, ila safarin, fewde ɗenngal. Mbayno ɗen aduna o fof, mbiyen eɗen ɗanno. Fa yara nnasu, yimɓe njiya, safarana, ɗanngal men. Fa nakmanu, cuuɗoɗen, fi gharin, e wimbo, hatta idha kana al-leylu, so jamma ari, wa kharaja Salih, Salih yalti, ila masjidi, fewde misida makko, ataynahu, ngaren e makko, fa qatalnahu, mbaren mo. Ɓe pewji nde ɗo feere. Summa qulna, mbiyen, ma shahidna, en ceedaaki, muhlaka, halkaade, ahli, kareeji makko. Wa inna, enen, la sadiquna, kon gonɗuɓe. Fa yusaddiquna, ɓe gonɗinana en. Wa ya'lamuna, eɓe nganndi, anna, enen, qad kharajna, en njaltino, ila safarin, fewde ɗanngal. Wa kana Salih, Salih laatinoma, la yanamu, o ɗaanotaako, fil qaryati, e wuro he, bal ɗaccu, kana, o laatinoma, yanamu, omo ɗaano, fil masjidi, to nder misida to. Fa idha asbaha, so weeti, atahum, ara e maɓɓe, fa wa'adahum, o wona e waajaade ɓe. Falamma dakhalul ghara, nden ɓe naati to wimbo to, wa aradu, ɓe njiɗi, an yakhruju, nde ɓe njaltata to winde to, fa saqata al gharu, wimbo ngo fukki, alayhim, e dow maɓɓe, fa qatalahum, wimbo ngo wari ɓe. Fa ra'a dhalika, yi ɗum ɗon, nasun, yimɓe, woɓɓe kadi njii ɗum, mimman kana, laatinooɓe, qad ittala'a, ene ƴelliti, ala dhalika, jeenayo mayɓe ɓe ko pewji ko. Fa sahu, ɓe ngulli, fil qaryati, e wuro. Ɓe mbi, ya ibadallah, he mon maccuɗe Allah, ama radiya Salih, Salih welaama, annahu, kanko, amara, o yamiri, bi qatli, e wareede, awladihim, ɓiɓɓe maɓɓe. O welaaka ɗum, hatta qatalahum, haa o wari ɓe kamɓe ko'e maɓɓe. Fajtama ahlul qaryati, yimɓe wuro ngo ndendi, ala aqri, e boraade, e warde, annaqati, ngelooba ba. E ni bone o arde maɓɓe. Kazzabat, fenni, qawmu Luutin, yimɓe annabi Luut, al-mursalina, nelaaɓe. Ko ɗo rewata henne. Id qala lahum, tuma nde wiyanta ɓe, akhuhum, musiɗɗo maɓɓe Luutun, Luutu, ala tattaquna Allah, ko haɗi ndeentoɗon leepte Allah? Inni, min o Luutu, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo, lakum, wonande on. Fattaqullaha, kulee Allah, wa ati'uni, ɗoftanoɗee kam, wa ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal, min ajrin, e njoɓdi, in ajriya, wonaa njoɓdi yettinde nelal ngal, illa, so wonaa, ala rabbil alamina, ene tawee to jeyɗo winndere. A nanii de Luutu wii ɓe, ata'tuna, mate on ngaran, azzukrana, e worɓe, minal alamina, immaade e yimɓe, wa tadharuna, ngoppon, ma khalaqa lakum, ko tagani on, rabbukum, joom mon, min azwajikum, e suddiiɓe mon, bal ɗaccu, antum, onon, qawmun, kon yimɓe, aaduna, fakitiniiɓe, yawtude ko dagi kucca e ko harmi. Qaalu, ɓe mbi, la in lam tantahi, sa hattaaki, ya Luutu, e hey ma Luutu, e anje ko min mbatta ko, la takunanna, ma laato, minal muhrajina, aɗa jeyaa e jaltinaaɓe, min baldatina, e leydi amen, walla mbira wuro amen. Qaala Luutun, Luutu wi, inni, min de, li amalikum, e golle mon ɗee ɗo, minal qaalina, miɗa añi ɗe. E nii de neɗɗo wiyata, min de miɗa añi golle kaari ɗe. Kono no keewɗen wiyde ni, min kay mi yiɗaa yiide kaari e gitam. Haala ɓurata ɗum bonde. Neɗɗo haalata konngol ngol. Min kay kaari kay so mi yii ɗum tan mi heewan. Konngol ngol moƴƴaani. Wata haal ɗum, golle neɗɗo ngañata. Golle makko ngañata. Omo toon e golle bonɗe. Aɗa anndi ɗe e makko, ngaña golle ɗe. Amma kanko tan tew makko ngaña, a sumi hoore ma. Kadi e sa añi e sika julɗo moƴƴo, ene yamira ya du'o yo Allah ittu mo e golle he. Mbaɗa on du'aw, o iwi toon yo, o iwani toon yo, an kam keɓa baraji ko mbadduɗa e makko ko. Kono min kam mi yiɗa kaari tan, ndentoɗen no feewi. Rabbi joomam najjini dandam, wa ahli e koreejam, mimma ya'maluna, immaade e ko ɓe ngollata. Allah wi, fa najjaynahu, min dandi mo, wa ahlahu e koreeji makko, ajma'ina, denndaangal, illa ajuzan, so wonaa debbo nani de rewre nayeere, rewre makko nayeere, fil ghabirina, on hedde leepte. Summa dammarna, min kalki, al akharina, woɗɓe ɓen, wa amɗarna, min tomni, alayhim, e dow maɓɓe, mataran, toɓo kaaƴe. Ɗum woni ko wi, Fa sa'a, boni, mataru, toɓo, almunzarina, jeertinaaɓe, hono toɓo maɓɓe ngo. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatan, teskuya. Wa ma kana, laataaki, aksaruhum, ko heewe maɓɓe, mu'minina, ko gomɗinɓe. Wa inna rabbaka, joome, la huwal azizu, kanko woni tedduɗo, arrahimu, jurmotooɗo. A nanii de, kanko woni tedduɗo, kanko woni jurmotooɗo. A nanii de, ɗum woni ko wi. Aywa, ko mbi mon kayitaaji peewani ko. A nanii de, ɗum woni ko wi. A nanii de, ɗum woni ko wi. Kazzaba, fenni. A nanii de, ɗum woni kazzaba, fenni. Ashabul aykati, yimɓe dundu, almursalina, nelaaɓe. Id qala lahum, tuma nde wiyanta ɓe, Shu'aybun, Shu'aybu. Ay ɗo Shu'aybu, akhuhum, o addaaka. Nde wonno Shu'aybu jeyaaka e maɓɓe, ko garɗo tan. Una, ko haɗi kulon Allah. Inni min Shu'aybu, rasulun, ko mi nelaaɗo, aminun, koolaaɗo, lakum, wonande on. Fattaqullaha, kule Allah, wa ati'uni, ɗoftano ɗe kam. Wa ma as'alukum, mi ñaagaaki on, alayhi, e yettinde nelal ngal, min ajrin, e njoɓdi. In ajriya, wonani njoɓdi nelal ngal, illa, so wona, ala rabbil alamina, ene to jeyɗo tagoore. Wonani de Shu'aybu wi, awful kayla, timmine ɓetu. Timmine ɓetu. A nanii de, wala takunu, wata laatoɗe, minal mukhsirina, oɗon njeya ustooɓe ɓetu. Wazinu, peesire, bil qisṭasi, e peese, al mustaqimi, poɗɗe, ɗum woni, a nanii de, moƴƴe. Wala tabkhasu nnasa, wata ngustane yimɓe, ashiya'ahum, geɗe maɓɓe. Wata ustan neɗɗo haqqe mum e ko peesantamo ko. Wala ta'saw, wata njehe, mufsidina, kon bonnooɓe, fil ardi, e leydi. Wattaqu, kule, alladhi, on Allah mo ngannduɗaa, khalaqakum, tagɗo on, wal jibillata, e tagde, tagɗo, al awwalina, adiiɓe. Qalu, ɓe mbi, innama anta, ay an o Shu'aybu, minal musahharina, njeeɗa koye wilɗaaɓe. Wa ma anta, wona an, illa, so wona, basharun, ka neɗɗo, misluna, hono amen. Wa in nazunnuka, mbiɗen cikku ma bon, la minal kadhibina, njeeɗa koye femɓe. Fa asqit, fukku, kisafan, taƴi tinde, alayna, e dow amen, minas sama'i, immade to dow asamanuji. In kunta, sa laatima, minas sadiqina, aɗa jeya e gonɗuɓe e nelal maɗa. Qala, Shu'aybu wi, rabbi, joomam, a'lamu, kanko ɓuri anndude, bima ta'maluna, ko ngolloton. Fa kadhabuhu, ɓe penni Shu'aybu. Fa akhadhahum, nangi ɓe, adhabu, lepte, yawmi, ñalawma, zullati, ɗofdi. A nani de, ɗum woni ko wi. Ɗum, a nani de, ɗum woni ko wi. Innahu, ñalawma o, kana, laatima, adhaba, ko lepte, yawmi, ñalawma, azimin, mawɗo. Inna fi dhalika, woni e ko jangta ɗo ko, la ayatan, teskuya. Wa ma kana, laataaki, aksaruhum, ko heewe maɓɓe, bi mu'minina, ko gonɗinɓe. Wa inna rabbaka, joome, la huwal azizu, kanko woni tedduɗo e juulɓe, arrahimu, jurmotooɗo. Ruwiya, habrama, anna Allaha ta'ala, Allah towɗo o, fataha alayhim, o udditi e dow yimɓe Shu'aybu, baban, damal, min abwabi, immade e damude jahannama, jahannama. Wa arsala alayhim, o acciti e dow maɓɓe, harran, nguleeki, shadidan, cattuki. Fa akhadha, nguleeki ki nangi, bi anfasihim, e poofaali maɓɓe. Fa dakhalu buyutahum, ɓe naati nder cuuɗi e batte nguleeki ki. Falam yanfa'uhum, nafaani ɓe, zillun, ɓumri, wala ma'un, wona ndiyam. Fa andajahum, ɓenndini tew maɓɓe, alharru, nguleeki. Fa kharaju, ɓe njalti. Fa arsala Allahu ta'ala, Allah neli, a nani de, sahabatu, ruulde. Fa adhallathum, ruulde nde ɗofdidini ɓe. Fa wajadu laha, ɓe keɓani ruulde nde bardan, ɓuuɓol, wa rawhan, e foftere, wa rihan, e henndu, tayyibatan, welndu. Fa nada, noddi, ewni, ba'duhum, yoga maɓɓe, ba'dan, yoga. Falamma jtama'u, nden ɓe ndendi, tahta sahabati, res ruulde nde, alhabaha Allahu alayhim naran, Allah huɓɓi jeynge e ruulde e faade maɓɓe. Wa rajafatil ardu, leydi ndi dillidi, bihim, e maɓɓe. Fahtaraqu, ɓe kuɓɓi, kama yahtariqu, hono no kuɓɓirta, a nani de, aljaradu, a nani de, tenke, almuqla, joorɗe. Fa saru, ɓe ngonti, rimadan, ko ɓe ndoondi. Wa hadha al adhabu alladhi, ɗe lepte ɗe ngannduɗaa, halla bihim, jippiiɗe e dow maɓɓe, alladhi, ko ɗen, talabuhu, a nani de, hakku man bi Shu'aybin. Ko ɗum ɓe ndaarduno Shuaybu. Ɗo ɓe mbi, "Fa asqit alayna kisfan min as-samai." Allah wi, a nani de, ɗum woni ko wi, "Wa innahu Qur'ana la tanzilu," ko jippingol, "Rabbil alamina," jeyɗo tagoore. Nazala, jippini, bihi, e Qur'ana, ar-ruhu, fittandu, al aminu, hoolandu, ala qalbika, e dow ɓernde ma, litakuna, haa laatoɗa, minal munzarina, minal munzirina, aɗa jeya e jeertinooɓe, bilisanin, e ɗemngal, arabiyyin, arab, mubinin, peeñngal. Wa innahu, o ɗo Qur'ana jangteteeɗo, jippinaaɗo e dow Muhammad, la fi zuburi, omo e defte al awwalina, adiiɓe. Awalam yakun lahum, mate laatanaaki heeferɓe Makka, ayatan, teskuya, an ya'lamahu, nde anndinta ɓe, ulama'u, annduɓe bani Israila, ngol ɗo leñol, ka Abdillahi bni Salamin wa ashabihi mimman amanu fa innahum yukhbiruna bidhalika. Walaw nazzalnahu, sinno min jippini Qur'ana, ala ba'di, e yoga, al a'jamina, ɗemɗe ɗe ngana Arab, fa qara'ahu, annabi janngi Qur'ana, alayhim, e dow heeferɓe Makka, ma kanu, ɓe laataaki, mu'minina, eɓe gonɗina, bihi, e Qur'ana. Kadhalika, hono no min nanniri fennugol e naniide e ɓeeɗo, salaknahu, min nanni fennugol, fi qulubi, e ɓerɗe, al mujrimina, heeferɓe Makka. La yu'minuna, ɓe gonɗinta, bihi, e Qur'ana, hatta yaraw, ha ɓe njiya, al adaba, lepte, al alima, musɗe. Fa ya'tiyahum, lepte ɗe ngara e maɓɓe, baghtatan, e juure, wa hum, tawa kamɓe, la yash'uruna, ɓe tinani, ɓe nganda to lepte ɗe ngiwri. Fa yaqulu, ɓe mbiya, hal nahnu, yati minen, munzaruna, munzaruna, ko min sabbanteɓe. A nani de, ha min gonɗina. Ɓe mbiyana, qalu mata hadha al wa'du? Qala ta'ala, afa bi adhabina, mate ko lepte amen, yasta'jiluna, ɓe jattinanto. Afara'ayta, habram, a nani de, habram, in matta'nahum, so min ngoodi dakmidde ɓe, sinina, duuɓi, summa ja'ahum, are maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yu'aduna, eɓe podana e lepte, ma aghna, nafata, anhum, ga maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yumatta'una, eɓe dakmita, fi daf'i, e dunje, al adhabi, lepte. Kala dakamme ko woni dakamme. Dakamme o nafata, caggal kay so joomum maayi ko jeynge fayi. Kala ko weli. Afara'ayta in matta'nahum sinina, summa ja'a ma kanu, ko ɓe laatino, yu'aduna, eɓe podana e lepte. Ma aghna, nafaani, anhum, ga maɓɓe, ma kanu, ko ɓe laatino, yumatta'una, eɓe dakmite, fi daf'i, e dunje, al adhabi, lepte. Wa ma ahlakna, min kalkani, min qaryatin, e wuro, illa so wona, laha, ene woodani ngo, munziruna, jeertinooɓe. Zikra, ɗum ɗo ko waaju wonande ɓe. Wa ma kunna, min laataaki, zalimina, miɗen tooñiri ɓe, halkude ɓe tawa min jeertinanaani ɓe. Wa ma tanazzalat, jippina, jippodaaki, bihi, e Qur'ana, ash-shayatinu, sheyɗaneeji. Wa ma yanbaghi, haanata, moƴƴata, lahum, wonande ɓe, nde ɓe jippoto e Qur'ana. Kadi wa ma yastati'una, ɓe kattanta, dhalika, ɗum ɗon. Ɓe kattanta ɗum ɗon. Innahum, kamɓe seyɗaneeji, la ma'zuluna, eɓe polla, ani sam'i, ga nande haalaaji maleykaaji. Allah wi Muhammad, fala tad'u, wata rew, ma Allahi, wondude e Allah, ilahan, allaaɓe, akhara, woɗɓe, fatakuna, laatoɗa, minal mu'azzabina, aɗa jeya e leeptaaɓe, fa in sa waɗi ɗum ɗon. Wa anzir, jeertin, awa ashirataka, gorol ma, al aqrabina, ɓalliɓe, Banu Hashim, Banul Muttalib, nodduɓe faade Allah. Faqad warada, haalama, annahu sallallahu alayhi wa sallam, kanko nelaaɗo Allah, qala, o wi, fi inzarihi, e jeertingol makko, ya ma'shara Qurayshin, e hey mon leñolam Qurayshiyankooɓe, dental mon on fof, ishtaru anfusakum, cotte pittaali mon, iwde e jeynge, la ughni, mi nafata, ankum, ga mon, Min Allahi ga Allah shay'an hay huunde. Ya bani Abdul Muttalibi. E hey mon leñol jaltungol e Abdul Muttalibi. La ughni mi duñata ankum ga mon. Min Allahi ga lepte Allah shay'an hay huunde. Ya Abbas ibnu Abdul Muttalib. E hema Abbas ɓi Abdul Muttalib. La ughni anka. Min Muhammad mi nafatama. Min Allahi ga lepte Allah. Shay'an hay huunde. Ya Safiyata. E hema Safiya. Ammata Rasulillahi. Goggo mum Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo Allah wi mo, la ughni anki. Mi nafata, mi duñata. Ngam mi duñantama. Min Allahi ga lepte Allah shay'an hay huunde. Ya Fatimata binti Rasulillah. Wi Nelaaɗo Allah. Nelaaɗo wi ɓiyum debbo, salini ñaagomi ma shi'iti kala ko njiɗɗa. Min mali e jawdam. La ughni mi nafata. Anki ga ma. Min Allahi lepte Allah shay'an hay huunde. Ƴeewe ka ɗo haala. E enen ko kaaleten ko soleyaati. Neɗɗo waawa moƴƴude fota e Nelaaɗo Allah. Ɓiɗɗo waawa moƴƴude baaba fota e Fatima binti Rasulillah. Debbo waawa moƴƴude haa fota e Fatima binti Rasulillah. On Nelaaɗo Allah wi so rewaani Allah, kanum waawa hadde mo lepteede janngo. Enen njiyen ɓii moƴƴo ne waɗa ko boni, mbiyen ɓee ɗo ko mbela fof mbaɗan batte ko ɓii moƴƴo. Fenaande ɓaleere kurum. Fenaande ceerno ko fenaande. Ɓii moƴƴo kay yo moƴƴu tan. So moƴƴaani ko fawe ma ko ɗum fawe ɓii moƴƴo o. Baa makko ko moƴƴi fof fotta e Nelaaɗo Allah. Kanko ko moƴƴi fof o waawa fodde e Fatima. Ko kecce kaaleten. Haala ka ka woodani. So ɓii moƴƴo waawi tan hula Allah, rewa Allah. Ko waɗɗi woyto ko ɗum tan nde waɗɗi mo. Kono wiyee tan ko ɓii moƴƴo waɗa ɓee ɗo ko yaafa, ɓee ɗo bammunen. Ko fenaande. Ko fenaande wallahi. Haala ka ay ka haale, c'est faux. A nani de, wa fi riwayatin annahu sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah sa'ida o ŋabbi ala Safa e hayre Safa. Fa ja'ala Nelaaɗo naatani, yunaadi omo yeyna. Ya bani Fihrin, e hey mo ngol ɗo leñol. Anndi en cafti haalde ɗo. Ko jeya ko Qurayshiyanke. Kanko Nelaaɗo Allah. E nder leñol Qurayshi, leñol ne heen ne wiyee Bani Hashim. Toon o jeya. E nder Bani Hashim, leñol ne heen ne wiyee Fihri. Toon woni nokku makko tigi rigi. E nani de, o noddi ko leñol makko ngol. Ngol o jeya e mum ngol. A nani de, ya Bani Udayy. E hey mo ngol ɗo leñol. Ay li buɗunin min Qurayshin. O wone noddude leƴƴi Qurayshiyankooɓe. O wiya ɓe, a nani de, qad ijtama'u, haɓe ndenndi. Kamɓe fof ɓe ngare makko. Fa ja'ala naatani alladhi on la yastati'u mo hattanta an yakhruja nde yaltata. Yursilu nela rasulan nelaaɗo. Haa mo waawa yaltude immenen ya ƴeewniyam ko Muhammadu yeynata. A nani de, li yanzura haa ƴeewa ma huwa ko ɗum woni. Fa jaa Abu Lahabin. Awa Abu Lahab ari. Wa Qurayshin, Qurayshiyankooɓe. Fa qala Nelaaɗo Allah wi ɓe, arahaytakum kabre kam. Law akhbartukum so mi habri on. Anna khaylan wonde pucci bil wadi ene to caggal caangol ɗa. Turidu pucci ɗi ne njiɗi. An tughira nde ɗi mbaamtoto aleykum e dow mon. A kuntum oɗon laato musaddiqi oɗon gonɗinani min. Qalu ɓe mbi mo ma jarrabna alayka kadiban. Min nganndaani e ma fenaande, min jarribaani ki e ma fenaande. Qala annabi wi, fa inni nadhirun lakum bayna yaday adhabin shadid. Awa miɗe jeertina on lepte gonɗe yeeso, ngare ndewen Allah. Fa qala Abu Lahabin. Ɗon Abu Lahabi wi mo, tabban laka, Allah bonnima. Ali hadha ko batte kaɗo haala ijtama'tana woni ko ndendinɗa min. Batte kaɗo haala. Fa nazalat, Allah jippini tabbat yada Abi Lahabin ha suuri mawre nde maayi. Waɗi yaha. A nani nde, wakhfid newnu janahaka bannge ma. Liman ittaba'aka ɓen rewɓe ma minal mu'minina e julɓe. Allah wi Nelaaɗo Allah yo newane juwaade. Fa in asawka, so gorol ma woofima, bannda en calimama, fa qul lahum, wiɓe, inni min bari'un, miɗo woɗɗiti, mimma ta'maluna, immade e ko ngolloton rewde ko wana Allah. Allah wi Muhammad, wa tawakkal, hoolo, alal azizi, e tedduɗo, arrahimi, jurmotoɗo. Ɗum firtata, fawwid ilayhi, boylu fewde Allah, Jami'u denndaangal umurika, a nanii de geɗe ma. Alladi on Allah, yaraka mo ne yiima, hiina saanga taqumu nde ndariɗaa, aɗa juula, wa taqallubaka e waylitaade ma, fi arkani e jokli, as-salaati juulde. Allah ne yiima qa'iman aɗa dari, wa qa'idan aɗa jooɗi, wa raki'an aɗa nanngi koppi, wa sajidan aɗa sujji, fi sajidina wondude e juulooɓe. A nanii de la mafhumu laha. Bal ɗaccu yarahu. Allah ne yiya nelaaɗo Allah hiina yaqumu lil jihadi. Saanga nde o dari omo haɓe. Wa lil khutbati. Saanga nde o watta khutba. Wa lil amri bil ma'rufi. Saanga nde o yamirta ko moƴƴi. Wan nahyi hadde anil munkari ko boni. Wa ghayri dhalika. E ko jiida e ɗum. Min sa'iri e denndaangal tanaqqulatihi e gele makko. Wa innama khassa salata, addani Allah heertinde juulde, li annaha juulde a'zamu ɓuri mawnude, arkani jokli al islam, l'islam, ba'da caggal ash-shahadatayni, ashhaduuji ɗi ɗiɗi, wa li anna qurrata aynihi, ɓuuɓngol yitere annabi, fiha woni koye juulde, lima fil hadisi, wa ju'ilat waɗama qurratu ayni, ɓuuɓngol yiteram, fi salati e juulde. Wal muradu ko muuya bi ru'yatihi e yiingo Allah iyyahu e nelaaɗo Allah. Ziyadatu ko ɓeydude. Tajalli feeñde arrahmati yurmeende alayhi e dow annabi. Wa illa so ɗum ala, fa ru'yatullahi yiingo Allah hasilatun yiingo ngo ne gasani li kulli makhluqin wonande kala ko taga. E ɗum woni ko a nanii de innahu kanko Allah, huwa sami'u kanko woni nanoowo, al alimu ganndo. Hal unabbi'ukum, yati mi habran on onon heeferɓe Makka, ala man tanazzalu, mo jippo, ala e dow man tanazzalu mo ne jippa, ash-shayatinu seyɗaneeji, tanazzalu eɗi jippo, ala kulli affakin, kala keewɗo fenaande, asimin, a nanii de bakkodinoowo. A nanii de, yulquna, seyɗaneeji ne mberlo, as-sam'a nanɗe, wa aksaruhum ko heewe maɓɓe, kadibuna ko fenɓe, wa shu'ara'u yimooɓe, yatba'uhum ene rewe maɓɓe, al-ghawuna heeferɓe fi shi'rihim, alam tara mata annda, annahum yimooɓe ɓe, fi kulli wadin, kala caangol min awdiyati immaade e caangli, al-kalami haala, e fannuuji haala, yahimuna eɓe ngulo e nder he, wa annahum kamɓe, yaquluna eɓe mbiya fa'alna min mbaɗi, ma la yaf'aluna ko ɓe mbaɗani. A nanii de ɓe mbiya ɓe mbaɗi ko ɓe mbaɗani. Illa alladhina so wonaa ɓeen, amanu gomɗinɓe, wa amilu ngolli as-salihati golle moƴƴe, wa dhakaru llaha ɓe njangti Allah kasiran ko heewi, wantasaru ɓe mballondiri a haɓde heeferɓe, min ba'di caggal ma zulimu nde ɓe tooña. Allah wi wa sayalamu ene fay anndude, alladhina ɓeen zalamu tooñɓe, ayya munqalabin hol fo e waylitorde, walla hol fo e ruttorde, yanqalibuna ɓe nduttoto caggal maayde. Suratun Namli, makkiyatun, wa hiya 43 aw 95 aya. Bismillahir rahmani, lahi ko innde Allah, arrahmani ko innde Allah, arrahimi ko innde Allah. Allah wi Tasin, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika. Tilka ɗee ɗoo aayeeje, ayatu ko aayeeje, alqur'ani qur'ana, wa kitabin deftere, mubinin feññinde goonga iwde e fenaande. Hudan qur'ana ko peewal, immaade e majjere. Wa bushra ko nde weltinoore, lil mu'minina wonande gomɗinɗo nde, bil jannati aljanna. Alladina ɓeen gomɗinɓe qur'ana, yuqimuna salata eɓe ñimna julde, ya'tuna biha ɓe ngadda julde nde ala wajhiha yeeso mayre, wa yu'tuna zakata eɓe totta asakal, wa hum kamɓe bil akhirati to laakhara, hum kamɓe yuqinuna woni yenanaaɓe. Inna alladina ɓeen la yu'minuna ɓe gomɗinani bil akhirati e laakhara. Allah wi zayyanna lahum min cinkaniiɓe a'malahum golle maɓɓe alqabihata bonɗe bi tarkibi e waɗɗitinaade ashahawati tuuyooji hatta ra'awha haa ɓe njii golle bonɗe ɗe hasanatan koko moƴƴi. Fahum kamɓe ya'mahuna eɓe mbeema. Ulaika alladina ɓeen ngoni ɓeen lahum ene woodi. woodani ɓe, su'u cattuɗum, al adabi lepte ga aduna ga, ko wayno wareede, wa hum kamɓe fil akhirati to laakhara, humul akhsaruna kamɓe ngoni perduɓe. Wa innaka ano Muhammad, latulaqqa aɗa jaɓɓo alqur'ana, qur'ana, min ladun, immoraade to on mo ngannduɗa, hakimin karallo, alimin ganndo. Siftor id qala Musa, tuma nde Musa wiyanta li ahlihi, wonande joom suudu makko, inda masirihi, saanga nde o yahata, min Madyana, omo iwi Madyana, ila Misra, omo fayi Misra. Musa wi, inni min, anastu mi soynima, naran jeynge. Sa atikum mami addan on, min ha immade to jeynge to, bi khabarin e kabaru laawol, tawa kanko e galle makko e ɓe majji. Aw atikum, walla mi addana on, bi shihabin e dototal qabasin jawwinirgal. La'allakum mbele onon, tasqaluna oɗon gito. Falamma ja'aha, nden Musa ari to jeynge to, nudiya o ewna, an buurika waɗama barke, Allah waɗi barke. Man finnaari on wonɓe ɗo jeynge ɗo. Allah wi waɗe Musa barke. Ha Musa wa man hawlaha, e wonɓe seraaji anani nde jeynge nge. Musa e maleykaji. O subhanallah, senade wodani Allah, Rabbi jeyɗo al alamina tagore. Innahu ko woni fi. Ana Allahu min woni Allah. Kaldo e ma o de ko Allah. Al Azizu Allah tedduɗo. Al Hakimu karallo. Musa wa alqi werlo asaka sawru ma. O welli falamma ra'aha. Nden o yi sawru ndu. Tahtazzu e ndu dilla. Ka annaha ma wi sawru ndu. Hayyatun jannun. Ko cawel kelli walla o rumti mudbiran omo hokki caggal. Walam yu'aqib. Musa yecitaki. Allah wi ya Musa, e he ma Musa. La takhaf wata hul minha e sawru ndu. Inni mino Allah. La yakhafu hulata. Ladayya ɗo am ɗo al mursaluna nelaɓe. Nelaɓam kulata bolle. Illa kono man zalama toñɗo hoore mum. Summa refti baddala wustiti. Husna moƴƴere o adduno. Ba'da caggal su'in bonande. Ɗum woni o jaɓi Allah. Fa inni min Allah. Ghafurun komi jafotoɗo, rahimun jurmotoɗo. Wa adkhil nannu yadaka jungo ma. Fi jaybika e dande wutte ma. Takhruju ngo yalta bayda ko ngo ranewo. Min ghayri ko alda su'in bona ñawu kala. Fi tis'i ɗum jeya ko e jeenayi. Ayatin kawisaje mursalan e o nelda biha e mum. Ila Fir'auna. Fewde e Fir'auna. Innahum Fir'auna e yimɓe mum. Kanu ɓe laatima. Qawman ko ɓe yimɓe fasiqina yaltuɓe ɗoftare. Falamma ja'athum. Nden addanama ɓe. Ayatuna kawisaji amen. Mubsiratan e labtude. Qalu ɓe mbi hadha ɗum ɗo. Sihrun ko mbilew mubinun peñu. Wa jahadu ɓe jeddi biha e kawisaji ɗi. Wa qad istayqanatha tawane yenana kawisaji ɗi. Anfusuhum pittali maɓɓe. Ayde ɓe jeddiri boowal. Kono to nder ɓerɗe maɓɓe to. Tayaqqanu ɓe jenana. Annaha Musa ko watta ɗo ko min indillahi immori ko to Allah. Holko addani ɓe yeddude? Zulman sabu toñange. Wa uluwan e mawnikinade ga limanagal. Fanzur Muhammad nar. Kayfa kana hono laatori aqibatu battande al mufsidina bonnoɓe. Allah wi, "Wa laqad atayna." Wallahi min kokki Dawuda, Dawuda, wa Sulaymana e ɓiyi ko Sulaymana. Ilman gandal bil qada'i e ñaawde baynan nasi hakkunde yimɓe. Wa mantiqi e cirkali. At-tayri ndiweeje e ko jiida e ɗum. Wa qala Sulaymana e bamum mbi, "Shukran lillahi." Jettode ngodani Allah. Sabu yettude Allah. Ɓe mbi, "Alhamdulillahi." Jettode ngodani Allah. Alladhi on Allah. Faddalana ɓurnirɗo min. Bin nubuwwati e annabagal. Wa taskhiri eltude al jinni jinneji. Wal insi e yimɓe. Wa shayatini e shaytaneji. Allah ɓurni min. Ala kathirin e dow ko ɓuri hewde. Min ibadihi e jiyaɓe makko al mu'minina gonɗinɓe. Allah wi wa warisa ronti Sulaymanu, Sulaymana, Dawuda, Dawuda. O ronti bam makko annabagal. O ronti bam makko gandal. Duna ga baaqi kedde awladi ɓiɓɓe Dawuda. Daawuda ne jogii toon ɓiɓɓe. A yiyay gooto e men anndaa ɓe. Nde wonnoo ko Suleymaana ronti annabaagal makko, ko Suleymaana tan haalete. Wa qaala, o wi, ya ayyuhan nas, e hey mon yimɓe, ullim wa uutina, min kokkaama, min kulli shay'in, kala huunde. Nde annabaaɓe kokkaa, min kokkaama. Kala kadi ko laamɓe kokketee, min kokkaama. Inna haadha, ngal ɗo dokkal, lahuwal fadlu, kanngal de woni ɓural, al mubinu, peeñngal. Allah wi, wa hushira li Suleymaana. Suleymaana renndinana junuuduhu, konuuli makko, minal jinni, immaade jinneeji, wal insi, e yimɓe, wa tayri, e ndiweeje. Ƴeewtan tawa omo yiɗi ɗannodaade e maɓɓe. Fahum, kamɓe, yuzauna, ɓe ndenndinee, ɓe cogge, hatta ida ataw, haa so ɓe ngari, ala waadi, e caangol, an namli, korndolli. Qalat namlatun, a nani de, huwa, nani de, huwa ngol ɗon caangol. Bi Taifi, ko Taif ngal woni. A nani de, woɓɓe mbi ko Sham. Qalat namlatun, korndollu wi, wiyani korndolli keddiiɗi ɗi. Ya ayyuhan namlu, e hey mon korndolli. Udkhulu, naate, masakinakum, koɗanɗe mon. La yahtimannakum, wata yaɓɓude on Suleymaana, Suleymaana wa junuudu e konuuli mum. Wa hum, tawa Suleymaana e konu mum, la yash'uruna, tinaani. Ɓe coyni ko ɓe ngara tan ɓe kaali kaaɗo. Fatabassama, Suleymaana moosi, dahikan, omo jali, min qawliha, e konngol korndollu ngu. Rondanii mo ko haala korndollu addani mo. Hakkunde makko ɗo woni ɗo e ɗo korndollu ngu haali ɗo ko kilooji 3. Kono Allah nanni mo ko henndu Allah immini waɗe noppi makko o nani. Fa habasa jundahu. Tan kanko no daaƴi konu ngu. Hiina ashrafa, saanga nde Annabi Suleymaana jiimti. Ala waadihim, dow e caangol maɓɓe. Nden o ari hawɓadiima ɓe. O wi konu ngu fof yo daro. Hatta dakhaluha, korndolli ɗi naati. Buyutahum, cuuɗi mum en haa gasi. Wa kana jundahu, a nani konu makko, rukbanan wa mushatan. Ene waɗi waɗɗiiɓe, ene waɗi yaarooɓe koyɗe ngol ɗo laawol. Qala Suleymaana wi, Rabbi joomam, awzi'ni, lonnginam, an ashkura, nde njettanmi, ni'mataka, neema ma. Allati, on neema, an'amta, mo neeminɗa, biha, e mum, alayya, e am, wa ala walidayya, e jinnaaɓam. Wa an a'mala, e nde min Suleymaana nde ngollanmi, salihan, golle moƴƴe, te tardahu, tawa aɗa wela golle ɗe. Ɗo kala juulɗo ɗum ɗo haani du'aade. Aan Allah, miɗo ñaagi ma, so mi gollii ko moƴƴi, wele golle moƴƴe ɗe. Ɗo ne hollu ma won ko ngollata, tawa haaju Allah alaa heen. Ndeen noon, saɗa du'o, mbiyata ko, "E joomam, miɗo golli ngel ɗo gollel moƴƴel. Joomam, ya wele gollel ngel." Ni de yarata. Wa adkhilni, naanna kam. Ɗum ɗo hollata ma Allah ko laamɗo. A alaa e sago hay gooto. Allah woni koye sago hoore mum. Wa adkhilni, naanna kam, bi rahmatika, e nder yurmeende ma. Fi ibadika, e jiyaaɓe ma, as-salihina, moƴƴuɓe. Wa tafaqqada tayra. O hatti ndiwri. O hatti hudhud. Oɗo hudhud yaral ma'a. Hudhud ene yiya ndiyam. Tahtal ardi, les leydi. Wa yadullu alayhi. Suleymaana ko ko laamu de. Wa yadullu, o tindina, alayhi, e ndiyam ɗam. Bi naqrihi, e anani sikaade mo. Fiha, ɗo ndiyam ɗam woni ɗo. So are nokku Suleymaana yoɓotono ko ndiyam. O yahan tan hudhud ara. So ɓe njippiima e nokku ɓe njiɗi fooftaade. So hudhud yaha tan daña ɗo siki. So ɓe ngasii ɗoon e ɗoon ɓe keɓa ɗoon ndiyam ɓe mbaɗa haajuuji maɓɓe. Ni de ɗum wayi. A nani de, fa tastakhrijuhu shayatin. Seyɗaneeji ɗoon e ɗoon njaltina ndiyam ɗam. Wonaa asgol balɗe ɗiɗi walla balɗe tati de. O wi ko ɗoon e ɗoon. Lihtiyaaji Suleymaan, sabu hatojinde Suleymaana, ilayhi, e ndiyam ɗam, lissalati, e juulde, falam yarahu, o yiyaani hudhud. Fa qaala, Suleymaana wi, i onon kam, maali ko dañi kam, la ara, mi yiyata, al hudhud, sondu wiyeteendu hudhud, am kana, walla ndu laatiima, min al ghaibina, ene jeyaa e wirniiɓe, falam yarahu li ghaibatihi. Qaala, Suleymaana wi, la u'azzibannahu, mami leeptu hudhud, azaban, leepte, shadidan, cattuɗe. Bi natfi, mi ɓora, rishihi, ɓoro hudhud, wa zanabihi, e laaciki, Wa ramyihi, mi werlo hudhud, fi shamsi, e naange, fala yamtani'u, ndu waawa hattaade, minal hawami, e meeyooji. O weddo ndu e naange, caggal nde o ɓori ndu, ndu waawa hadde ñuuƴi e mettelli ŋadde hoore mayru. Aw walla la azbahannahu, mi hirsa hudhud. Aw walla la ya'tiyanni, hudhud addana kam bi sultanin, e hujja mubinin peeñɗo. Fa makasa, o ñiiɓi, gayra ba'idin, ɗo woɗɗaani. A nani de, ɗum woni ko wi, gayra ba'idin, ɗo woɗɗaani, min azzaman. Wa hadara li Sulaymana, hudhud are Sulaymana, mutawadi'an, e ndu yankini, bi raf'i ra'sihi, ndu ɓamti hoore nde, wa irkha'i, e dasde, zanabihi, laaciki, wa janahayhi, e bibje makki ɗiɗi. Fa afa anhu, Sulaymana yaafi mo. A nani de, Sulaymana yaafi mo. Kono noon nde o haalde Sulaymana, wi mi wattani, mi wattani. Sonndu ndu wi Sulaymana, anne de miijo ñande jogorɗa daroyaade yeeso Allah. Nde o wini Sulaymana tan, ko kulol e siññere nangi annabi Sulaymana. A nani de, ɗum woni ko wi. Caggal mum ndu are makko, e ndu yankini, a nani de o acci ndu. Sana ɗum nde ndu yetti nde, ndu yetti tan o bippi ndu, omo jogoro wadde ko wi ko. Sonndu ndu wi annabi wata yejjitde ka jogorɗo daroyaade yeeso Allah. Ndu o darti hoore makko. Jooni noon, fa qaala, o wi hudhud. Hudhud wi mo, ahattu, min hudhud mi ƴellitiima. Bima, no nditaaki, bihi, e muɗum. Min ko njiimi ko a yiyan ɗum. Wa ji'tuka, mi addaniima. Bi naba'in, e kabaaru, yaqinin, jenanaaɗo. Holto ngittumi kabaaru o? Min Saba'in, iwde Saba. Mi taniima toon kabaaru. O wi Sulaymana, inni miino, wajadtu, mi tawi toon imra'atan, debbo, tamlikuhum, ene laamiiɓe. Debbo o wiyetee ko Bilqis. Wa utiya, debbo o ene hokka, min kulli shay'in, e kala huunde. Nde laamɓe ne katojina. Ko wayno kaɓirɗe, ko wayno keblorɗe. O wi Sulaymana, wa laha, ene woodani debbo o arshun, ndaɗɗudi, azimun, mawndi. O wi tuluhu, njuuteendi ndaɗɗudi ndi, 80 zira'an, ko 80 dira. Wa arduhu, njaajeendi mayri, 40 zira'an, ko 40 dira. Wa irtifa'uhu, tooweendi ndaɗɗudi ndi immo e leydi, 30 zira'an, ko 30 dira. Madrubun, endi tefira, min azzahabi, e kaŋŋe, wal fiddati, e kaalis. A nani de, mukallalun, endi toŋtira, biddurri, kaŋŋe wiyetee ni, wal yaquti, e kaŋŋe al ahmari, boɗeejo. Wa zabarjadil akhdar, wa zumurrud. Wa qawaimuhu, a nani de darnde ndaɗɗudi ndi, koyɗe ndaɗɗudi ndi, minal yaqutil ahmari. Taga koye yaqut, fewna koye yaqut boɗeejo. Wa zabarjadil akhdar, wa zumurrud. Alayhi sab'atu abwabin. E ndi waɗa nder damuɗe jeeɗiɗi. Ala kulli baytin. Ene kala damal babun, kala suudu. Babun damal mughlaqun, a nani de cokangal. Wajadtuha, hudhud de haalata. O wi Sulaymana, mi tawi debbo o. Wa qawmaha, e yimɓe makko. Yasjuduna lishamsi, ɓe ndewata ko naange. Ɓe njuula, ɓe cujjanta ko naange. Min dunillahi, ga Allah. O wi Sulaymana, wa zayyana shaytanu. Shaytani sinki lahum, wonande ɓe. A'malahum, golle maɓɓe. Fa saddahum, shaytani fali ɓe. Ani sabili, ga laawol goonga. Fa hum, kamɓe de, la yahtaduna, ɓe peewata. Alla yasjudu lillahi. Ko haɗa ɓe cujjana Allah. Allazi, on, yukhriju, mon yaltina. Alkhaba'a, ko suuɗi. Ko wayno toɓo e puɗi. Fi samawati, iwde asamanuuji. Wal ardi, e leyɗeele. Wa ya'lamu, omo anndi. Ma yukhfuna, ko ɓe cuuɗata e ɓerɗe maɓɓe. Wa ma yu'linuna, e ko ɓe peññinta. Allahu Allah, la ilaha, deweteeɗo ala. Illa huwa, so wona kanko. Rabbu, jeyɗo al arshi, al arshi al azimi, mawki. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hudhud haali gayni. Qala Sulaymana, Sulaymana wiyani Hudhud. Sananzuru, miɗen pay ƴeewde. A sadaqta, sa gon, am walla kunta, laatiɗa, minal kadhibina, ko e fenɓe njeeɗa. Summa dallahum, ndu tindini Sulaymana e yimɓe mum. Alal ma'i, e ndiyam. Ɗon e ɗon o wi ɓe ndiyam ne ɗo njaltine. Fastukhrija, ndiyam ɗam yaltina. Wartawaw, ɓe njari, wa tawadda'u, ɓe calligi, wa sallu, ɓe njuuli. Summa kataba Suleymaana. Suleymaana winndi kitaaban, leeter. Suuratuhu, mbaadi leeter ndi. Min Abdillahi, o leeter iwi ko e maccuɗo Allah. Suleymaana bni Daawuda, Suleymaana ɓii Daawuda. Ila Bilqis, feewde Bilqis. Malikatu Saba, laamiiɗo Saba. O wi, bismillahi arrahmani arrahim. O wi, a nani de wa assalamu, kisal. Ala man ittaba, wonani on dewɗo alhuda, peewal. O wi debbo o, amma ba'du, so ka haala ɓenni, fala ta'alu, wata towe, wata mawnikinoɗe alayya, e dow am min Suleymaana. Wa atuni, ngare e am, muslimina, oɗon jebbili jabde ngotimpaago Allah. Summa taba'ahu, takki leeter o. Bil miski, o takkiri mo miski. Umar Ñang leeteruuji mum takkirte ko tuutaaɗe. Kanko ko miski o takkiri. Wa khatamahu, o waɗi en tampon. Bi khatami, tampon makko. Summa qala lil hudhud. Suleymaana wiyani sonndu ndu, izhab, naw, bi kitabi, e leeteram, haza, oɗo. Fa alqihi, werlo leeter o, ilayhim, fewde e debbo o e yimɓe mum. Summa, sa werlima. Summa, refti, tawalla, pirlitoɗa, anhum, ga maɓɓe, daroɗa ɗo woɗɗani no feewi. Fanzur, ndaara, maza yarji'una, holko ɓe duttinta e jaabuwol. Suleymaana wini, a nani de sonndu ndu. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa akhadahu, sonndu ndu ɓami leeter o. Wa ataha, are debbo o. Wa hawlaha, ene taari mo. Jundaha, konuuli makko. Wa alqaha, sonndu ndu werli leeter o. Fi hijri, ay dow daande debbo o. Ɓami leeter o wedde dow makko. Falamma ra'atu. Nden Bilqis yi leeter o. Irta'addat, o woni siññude. Wa khada'at, o huli. Khawfan, ko hulde. Wa khada'at, o yankini. Khawfan, sabu kulol. Summa waqafat, o daaƴi, o andi ala ma fiha. Summa qalat, debbo o wiyani, a nani de tedduɓe mum. Ya ayyuhal mala'u. E hey mon dental. Inni min ulqiya, werlama ilayya, fewde am. Kitabun, leeter, karimun, tedduɗo. Makhtumun, takkaɗo. Innahu, leeter o, min Suleymaana, immori koye Suleymaana. Wa innahu, windi e leeter he. Bismillahi arrahmani arrahimi. Allah ta'alu, wata towe alayya, e dow am. Wa atuni, ngare am, muslimina, oɗon jebbili. Qalat, debbo o wi, debbo laamɗo o wi, ya ayyuhal mala'u, e hey mon dentalam, aftuni, caggite kam, fi amri, e kabaram oɗo. Ko Suleymaani haali ko, caggite kam, ngare ƴeewen no mbatten. Ma kuntu, mi laataaki, qati'atan, miɗe taƴa, amra, ñaawore, hatta tashhaduni, haa tawe ɗon, haa ceede ɗon. Hakkilante de ko ni gollirta. Kono min ko min woni jeyɗo nokku. Min tan watta feeram. A seerata e caɗeele. Abadan a seerata e caɗeele. Qaalu, yimɓe makko ɓe mbi mo, nahnu, minen, ulu sembe. Wa ulu, ko min joomiraaɓe. Ba'sin, caɗeele, shadidin, cattuɗe. So min naati e wolde, kala ko woni toon min bonna. Wal amru, kabaaru o, ilayki, fewti ko to ma. Ɓe mbi mo, fanzuri, ndaar, maada ta'murinana, holko njamirta min, nuɗi'iki, min ɗofto ma. Keɗoɗe ko Bilqis haalata ko. Qalat, Bilqis wi, innal muluka, laamɓe, ida dakhalu, so ɓe naati, qaryatan, wuro, afsaduha, ɓe bonnira wuro ngo, bi takhribi, e yirbinde ngo. Wa ja'alu, ɓe mbaɗa, a'izzata, teddunooɓe, ahliha, yimɓe wuro ngo, azillatan, ngonta hoyɓe. Wa kadhalika, ko hono noon, yaf'aluna, ɓe ngollata. O wi, wa inni min mursilatun, miɗe nela ilayhim, fewde e maɓɓe, bi hadiyatin, e jawdi. Mi nelda ɓe neldal. Fa naziratun, mi ƴeewa, bima yarji'u, holko ruttinta, al mursaluna, nelaaɓe. Jooni noon, debbo o ko hakkilante. O wi nani de, min ɓobu e jaɓde mo alhadiyati, nelde ɗe, aw raddiya, walla ruttinde. Bilqis wi yimɓe mum ɓe, in kana malikan, so tawi ko laamɗo ɓolo ɓolo, qabila ha, o jaɓan ko neldanmi ko. Aw nabiyyan, so tawi noon ko annabi, ko laamɗo, ngandon de, lam yaqbal ha, o jaɓata neldalam. A nani de, a nani ɗum woni ko wi. Fa arsalat, o neldi mo, khadaman, gollooɓe, zukuran, worɓe, Wa inasan e rewɓe. Alfan 1000 bissawiyati e fodde. 1000 golloowo gorko, 1000 golloowo debbo. Wa khamsumi'ati libnatin. O waɗi 500 tuufeere. Min azzahabi e kaŋŋe. 500 tuufeere kaŋŋe. O waddi ɗum heen. Wa tajan e ananiide e tenngaade. Mukallalan ene tonkira. Bil jawarihi wa miskan e miski. Wa ambaran e puɗi wiyeteeni. Wa gayru dhalika. Ma'a rasulin ne wonde e nelaaɗo. Bi kitabin de kadi ne wonde e leeter. Awa fa asra al hudhud. Sonndu Suleymaanu ndu yacci. Ila Suleymaana fewde Suleymaana. Yukhbiruhul khabara, omo habra Suleymaana ko Bilqis addata ko. Fa amara Suleymaana yamiri ɗon ɗon. An tadriba nde fiyete. Libanati tuufe azzahabi kaŋŋe wal fiddati e kaalis. Suleymaana wi yo kaŋŋe e kaalis tuufe min puye jooni jooni. Wa an tubsata nde wertete. Min mawdi'ihi ɗo jooɗii ɗo. Kanko Suleymaana. Ila tis'ati farasikha. Haa farsahuuje jeenayi. Tattati laabi jeenayi. Si en mbemaani, ene hawra kilooji 27. Farsakh fof ko kilooji 3. Tattati laabi jeenayi, kilooji 27. Maydanan boowal. Wa an yabnu ɓe maha hawlahu seraaji boowal ngal. Ha'itan ɓalal, mushrifan toowngal, te kadi min azzahabi ko kaŋŋe. Wal fiddati kaalis. Wa an yu'tu yo ɓe ngaddonoy mo. Bi ahsani ko ɓuri yooɗde dawabi daabeeje albarri jeeli wal bahri e maayo. Yo ɓe njah maayo kala ko ɓuri yooɗde toon ɓe ngaddana mo. Ɓe njiilo e dow leydi kala ko ɓuri yooɗde ɓe ngaddana mo. A nanii de, wa ma awladil jinni, yo ɓe ngaddonoy mo ɓiɓɓe jinneeji. Cukalon jinneyon, ngadde an yamini ñaamo almaydani boowal ngal, wa shimali e nano mum. Falamma jaa nden ari. Ar-rasulu, nelaaɗo debbo o, o addi jawdi ndi. Suleymaana to Suleymaana. Jooni o ari o yettiima, o addi jawdi ndi. Qaala, o wi, "Atumiddunani?" Suleymaana wi mo, "On ɓeydanan min bi maalin e jawdi. Fama aatani Allahu, ko Allah hokki kam e annabaagal e jawdi e laamu, khayrun, ɓuri moƴƴude, mimma aataakum, onon ko hokki on e aduna. Bal ɗaccu antum onon." Suleymaana wi, "Tafrahuna, oɗon mbasoro, oɗon mbeltoro, bi hadiyatikum, e neldal mon ngal ɗo. Irji, rutti, ilayhim, fewde e maɓɓe, bima atayta bihi, nduttodoɗa e ko ngadduɗa, minal hadiyati, e nelde. Falanatiyannahum, ma min ngaddan ɓe, bi junudin, e konuuli, la qibala, kattanɗe ngalanaa ɓe, lahum, wonande ɓe, biha, e konu ngaddanmi o. Wala nukhrijannahum, ma min njaltin ɓe, minha, e leydi maɓɓe, azillatan, eɓe koy, wa hum, kamɓe, saghiruna, eɓe koy." Lamna ɗum woni ko wi. Falamma raja ilayha ar-rasul, nde nelaaɗo makko o arti e makko, artirani mo kanko debbo o, bil hadiyati, e jawdi ndi. Jawdi ndi arti. A nani de, ja'alat, o waɗi, sariraha, ndaɗɗudi makko ndi, dakhila, nder, sab'atu abwabin, dammuɗe jeeɗiɗi. Dakhila, nder, qasruha, sooro makko. Wa qasruha, sooro makko, pale makko ɗe kanko debbo o. Dakhilu, waɗa ko nder, sab'atu qusurin, soorooji jeeɗiɗi. A nani de, nder étage uji jeeɗiɗi. Kon toon o woni. A nani de, wonaa nde mbelaɗa fof njiyata mo. Wa aghlaqatil abwaba. O soki dammuɗe nokkuuji ɗi. Wa ja'alat, o waɗi, alayha, e nokku o, harasan, reenooɓe. Wa tajahhazat, o hebli, ilal masiri, e yaade, ila Suleymaana, fewde Suleymaana, li tanzura, haa o ƴeewa, ma ya'muruha, ko Suleymaana yamirta mo, bihi, e muɗum. Fartahalat, o yaadi, fisnay ashara alfa qaylin, o yaade 12000 chef de canton ɓe o laami. Ma'a kulli qaylin, ene wonde kala chef de canton, ulufun, ujunnaaje, kasiratun, keewɗe. Ila an qarubat minhu, haa ɓe ɓadi Suleymaana, ala farsakhin, fodde kilooji 3. Tan sha'ira biha, Suleymaana tini, heddanii mo yettaade ɗum kanko debbo o e yimɓe makko, ko kilooji 3. Qaala, Suleymaana wi, ya ayyuhal mala'u, e hey mon dental, ayyukum, hol e mon, ya'tini, baawɗo addande kam, bi arshiha, e ndaɗɗudi makko ndi, qabla, ko adii, an ya'tuni, nde ɓe ngarata e am, muslimina, eɓe njebbili. A nanii de? Qaala wi ifritun cemminɗo, minal jinni, e jinneeji. An, miɗa waawi addande ma bihi e ndaɗɗudi ndi. Qabla, ko adii, an taquma, nde ngimmotoɗaa, min maqamika, e batirde ma. Alladhi tajlisu bihi, batu mo Suleymaana jooɗoto, lil qada'i, e ñaawde. O tuggata ko subaka haa feccere ñalawma. Jinne o wi, wa inni min la qawiyyun, ko mi cembinɗo rondaade. Wa inni min alayhi, e ndaɗɗudi ndi, la qawiyyun, miɗe sembini e rondaade ni. Aminun, ko mi koolaaɗo, hay huunde mi ittata e mayri. Qala Suleymaana, Suleymaana wi, uridu, min yiɗi de, asra'a min dhalika, ko ɓuri yaawde ko kaalɗaa ko. Qala alladhi, wi on, indahu, mo woni to mum, ilmun, ganndal, minal kitaabi, e defte jippinaaɗe. O wiyetee ko Asifu bun Barhiya, ni o wiyetee. Ko sehil mum Yusuf, non ko sehil mum Annabi Suleymaana. Ya'lamu, omo anndi, ismallahi al-a'zam, innde Allah mawnde. Alladhi, nden innde Allah. Da'a, nde o doori, bihi, e mum, kala dawriiɗo nde, ajaba, jaabante. Ngan tan Sumar Ñang heɓanno nde jooni. Yimɓe ɓe ngiwanno ngoori ni. O wi, ana min atika bihi. Miɗa addan ma ndaɗɗudi ndi. Qabla, ko adii, an yartadda, nde ruttoto, tarfuka, majande ma, ilayka, fewde ma. Idha nadarta bihi ila shay'in. Sa ndaardi gite ma ɗe huunde. Fa qala lahu Asif, wi Suleymaana, unzur ila samai, ndaar dow asamaan. Fa nadara ilayha, Suleymaana ndaari dow. Summa radda bi tarafi, o ruttini gite makko les. Fa wajadahu, o tawi ndaɗɗudi ndi mawdu'an, ene adda, bayna yadayhi, yeeso makko. Ngal ɗo torodal won ko min meeɗi waddude. Miɗen jewta kabaaru o ɗo. Umar Ñang wi kam, o haali ɗon ɗalsamal hakke minta 5, mo haala ɗalsama o joofnani. O wi ko on de, o Asifu addiri ndaɗɗudi ndi. Min ngari ɗo Ceerno Haadi Kan ɗo. Mbeɗa yejjiti lone mbaɗirten alluwal ɗe. Mbimomi Ceerno, wi kam na, mbima mi yejjiti lonam nder galle. O fewniti paɗe makko mo adduɓe, mbimi ala. O ɗo ko ndaɗɗudi addi. An o waɗ innde nde adda lone ɗe tawa yahay. A nani de, ɗum woni ko wi. E waɗi ha, qabla ko a nani de. A nani ɗum woni ko wi. Qabla ko adi an ana atika bihi. A nani de, ɗum woni ko wi. Fa wajada, wona o tawi ndaɗɗudi ndi yeeso makko. Fa fi nadari, ndaarde Suleymaana, ila samaa'i, dow, da'a Asif, Asif noddi, bil ismil a'zami, e innde Allah mawnde nde. Ya'ti Allahu bihi, Allah addani mo ndaɗɗudi ndi. Fa hasala, ene gasa, bi an jara, ndi dogi, tahtal ardi, les leydi, haa ndi sawndi Suleymaana, ndi yalti les. Hatta naba, haa ndi yalti tahta kursiyyi, les danki Suleymaana, Suleymaana. Falamma ra'ahu, nden Suleymaana yi ndaɗɗudi ndi, mustaqirran, e ndi ñiiɓi, e ndi deeƴi, indahu, to makko. Qaala, Suleymaana wi, haada, addanireede kam ni ndi ɗo ndaɗɗudi, min fadli, koye ɓulal, rabbi, joomam. Liyabluwani, haa joomam jarriboo kam. Ashkuru, miɗe yetta, am walla akfuru, miɗe yetta. Wa man shakara, kala mo yetti Allah, fa innama yashkuru, joomum yettani, nafsi, ko hoore mum. Wa man kafara, kala mo yeddi neema Allah, fa inna rabbi, joomam, ghaniyyun, ko galo jondiniiɗo ga ko yettata ko, karimun, tedduɗo. Qaala, Suleymaana wi yimɓe mum ɓe, nakkiru laha, paaytinane mo arshaha, ndaɗɗudi ndi. Annabaaɓe Allah ne kulɓini. O wi, ɓeyde e mayri ɗum ɗo, ngustone mayri ɗum ɗo. Nanzura, ƴeewen. A tahtadi, yati debbo o ene feewta e anndude ndaɗɗudi ndi. Am takunu, walla o laato, min alladhina, e ɓen, la yahtaduna, ɓe peewata. A nani de, ɓe ɓeydi heen huunde, ɓe ngusti heen huunde. Falamma ja'at, nden Bilqisa yettiima. Qila laha, o wiyana, a hakada arshuki? Ndaɗɗudi ma ndi ko ni wayne? Ay, ɓe njiɓi haala ka. Ɓe njaɓaani wiide mo ko ndaɗɗu ma ndi woni ɗo. Alaa, ko ndaɗɗudi ma ni ko ni wayne? Qalat, kanko no o wi, ka annahu, ma wi ndi ɗo de huwa ko kayri. O anndi ni ko kayri. Kono e si ɓe njiɓi lamndal, o jiɓi jaabuwol. Ni ɗum wayi. Nani de, ɗum woni ko wi, wa utinal ilma. Min kokkaama ganndal min qabliha, ko adii mo. Nani de, Suleymaana wi, wa kunna, minen min laatiima muslimina, ko min jebbiliiɓe jaɓde Allah. Wa saddaha, ene fali Bilqis. Ga rewde Allah ma kanat ko laatino ta'budu omo rewa min dunillahi ga Allah. Innaha Bilqis kanat o laatima min qawmin omo jeya yimɓe kafirina heeferɓe. Suleymaana ne yiɗi anndinde mo alaa ko anndi. Qila laha o wiyana, udkhuli sarha, naat to sooro to, naat to mbildi ndiɗa. Wa wasa ɗum ko mbildi. Min zujajin e weer. Abyada daneejo. Shifafun cewɗo. Tahtahu ene to les to ma'u ndiyam azbin mbelɗam jaarin ndogojam. Fiihi ene ɗon kadi. Samakun liɗɗi. Istana'ahu fewnani Suleymaana, Suleymaana. Ɗum ɗo fewnani mo ɗum ko jinneeji. A nani de ɗum woni ko wi. Holko addani Suleymaana waɗde ɗum? Lamma qila lahu, ndeen o wiyanaama, inna saqayha, korle Bilqis, wa qadamayha, e felo makko, ka qadamayil himari, way kono kolce mbabba ni. Ɓe mbi wiya ko ɓe mbi ko noon o way. Falamma ra'atu, nden Bilqis yi weer o, hasibato cikki weer o, lujjatan ko tikko a nani de ko tewru ndiyam. Tellement que weer o ne sewi. Ndiyam ɗam ne doga les. O meeɗa yii ɗum. On are ŋabbude. Kam wa kashafat o hunci. An saqayha ga korle makko. Ha o jumpa ndiyam ɗam o annda noon ko weer woni ɗon. A nani de, wa kana Suleyman. Suleymaana laati ala saririhi. Ene e dow naɗɗude, ene e danki laamu mum. Fi sadri, ene a nani de hoore. Assara a nani de sooro ngo. Nden Suleymaana yi korle makko e koyɗe makko hay huunde alaa heen. Ɗum o waɗiri. Qala laha, o wi debbo o, innahu, ɗum ɗo de sarhun ko sooro mumarradun tan foltaango min qawarira e weer. Tellin comci ma ɗi, ɗum ɗo wona ndiyam njaɓɓata ɗon, ko weer njaɓɓata. A nani de Suleymaana wi mo ni. Qala si debbo o wi rabbi joomam, inni min de zalamtu mi tooñi nafsi hooram. Rewde mi ko wona an Allah. Wa aslamtu mi jebbili. Ka'inatan miɗe wondi. Ma'a Suleymaana wondude e Suleymaana lillahi wonande Allah. Rabbil alamina jeyɗo windere. E Allah heɓɓitimo. Wa arada tazawwujaha. Suleymaana yiɗi resde mo. Kono fa kariha Suleymaana añi. Sha'ara leeɓre saqay ne waɗi leeɓre. Suleymaana añi ɗum. Fa amilat lahu shayatin. Ƴeew tan seyɗaneeji pewnani Suleymaana ɗoon e ɗoon. Annurata puɗi mbiyeteeni. Fa azalatu itti leeɓre nde, fa azalatu itti leeɓre nde biha e korle ɗe haa laaɓi. A nani de, fa tazawwajaha Suleymaana resi Bilqis. Wa ahabbaha o yiɗi Bilqis. Wa aqarraha o heddi Bilqis. Ala mulkiha e dow laamu. A nani jaɓde Allah tan woni jam. So jaɓaano Suleymaana momta mo momta fof. Kono e so jaɓi Allah, Suleymaana resi mo, yiɗi mo, wi yo rutto laamu, yo to laamito. Wa kana Suleymaana laatinooma, yazuruha ene juuro Bilqis, fi kulli shahrin kala lewru marratan gootum. Wa yuqimu ñiiɓa, indaha to makko salasata ayyamin balɗe tati. Wanqada timmi mulkuha laamu Bilqis. Binqida'i timmude mulki laamu Suleymaana, Suleymaana. Kamɓe a nani de ngewde aduna. Ruwiya habrama. Annahu Suleymaana. Malaka o laamiima. Wa huwa ibnu 13 sana. O yarata ko duuɓi 13. Wa mata o maayi. Wa huwa ibnu 53 sana. O maayi komo yara duuɓi 53. Annabi fof garnooɗo e aduna ɓuri mo juutde balɗe. Hay annabi men sallallahu alayhi wa sallam, Suleymaana heɓaani ko heɓe, ko nani Suleymaana heɓaani fodde duuɓi mum ɗe. Fa subhaana senaade wonani man on Allah mo ngannduɗaa lanqidaa kaƴgol alaa li dawaami e duumaade mulkihi laamu mum. A nani de Allah wi, wa laqad arsalna, wallahi min neli, ila Thamuda fewde ngol ɗo leñol, akhahum musidɗo maɓɓe Salihan biyeteeɗo Salih, an ubudullah, ngottiɗine Allah. Fa idha hum, jaka yimɓe makko, fariqani ko ɓe pelle ɗiɗi, yakhtasimuna, e a nani de ɓe mbeñodira, hen fedde jaɓi Allah nde to sali. Qaala fennuɓe ɓe mbi, ya qawmi, a nani de ɓe, qaala ɓe mbiyani fennuɓe ɓe, ya qawmi batte hoɗum, limɓa, ya qawmi e hey mon yimɓam, lima batte hoɗum, tasta'jiluna oɗon jaccino, Bisseyyi'ati, e ko boni, qabla, ado, alhasanati, ko moƴƴi. Hoko ngardinton dartude lepte e dow yurmende? Lawla tastaghfiruna Allah, ko adi ngimsinoɗon Allah, la'allakum, mbele onon, turhamuna, oɗon jurme, on leptetaɓe. Qalu, ɓe mbi, ittayyarna, min kiitinima, bika, e ma, wa biman ma'aka, e ɓen wonduɓe e ma. Qala, o wi, ta'irukum, kiite mon, indallahi, immori ko to Allah. Atakum, Allah addani on, bihi, e kiite ɗe. Bal ɗaccu, antum qawmun, antum onon, qawmun, kon yimɓe, tuftaruna, oɗon jarri bore, moƴƴere e ko wona moƴƴere. Wa annabi Salih, tis'atu rahɗin, anani de anani de yimɓe njoyo, yimɓe jeenayo, yufsiduna, eɓe bonna, fil ardi, e leydi, bil ma'asi, e goofi, wala yuslihuna, ɓe moƴƴinirta, bi ta'ati, e ɗoftade. E ɗo tis'atu rahɗin, jeenayo bonnoɓe, gila ñande Salihu ɓenni. Wuro fo jiiɗa e aduna, a andi ɓe, a andani ɓe, eɓe e ngon wuro woni golle maɓɓe tan ko bonande, ko taw ko ɓe jeenayo, ɓe moƴƴintane kay. Qalu, ɓe mbi, taqasamu billahi, gondiren Allah, lanubayyitannahum, ma en cuuɗonomo, wa ahlahu, e koreji makko, summa rifti lanaqulanna, ma en mbiyan, li waliyyi, heronoɓe mo, ma shahidna, en tawaka, mulaka, halkade, ahlihi, koreji makko. A nani de, ɗum woni koɓe. Wa inna, enen, la sadiquna, ken gonɗuɓe. Wa makaru, ɓe pewji, makaran peeje, wa makarna, min joɓi ɓe makaran peeje maɓɓe. Wa hum, kamɓe, la yash'uruna, ɓe tinani, ɓe ganda. Allah wi, fanzur, ndar, kayfa kana, hono laatiri, aqibatu, battane, makrihim, a nani de peeje maɓɓe. Inna, minen, dammarnahum, min kalkiɓe, wa qawmahum, e yimɓe maɓɓe, ajma'ina, dendagal, bi sayhati Jibril, e wullango Jibril, aw bi ramyil malaikati, ma werlogol malaikaji, bi hijaratin, e kaaje, a nani de werle dow maɓɓe. Fatilka, ko jiyataɗa ko, buyutuhum, ko cuuɗi maɓɓe, khawiyatan, eɗi jeewi, bima zalamun, sabu ko ɓe toñiri ko e maɓɓe keferu. Inna fi dhalika, woni e ko jangtaɗo ko, la ayatan, teskuya, li qawmin, wonande yimɓe, ya'lamuna, anduɓe, kattande amen bacco. Wa anjayna, min dandi, alladhina, ɓen, amanu, gonɗinɓe, ha sali koɓe 4000, wa kanu, ɓen laatima, yattaquna shirka, eɓen ndento keferu. Wa Lutan, annabi Lut, id qala li qawmihim, tuma nde o wiyanta yimɓe makko, ata'atuna, mate on gaddan, alfahishata, fankarde, e accude rewɓe yetto worɓe, wa antum, taw onon, tubsiruna, oɗon jiya, a innakum, yati onon, la ta'atuna rijala, on ngaran e worɓe, shawatan, bange tuuyo, min duni nisa'i, ga rewɓe, bal ɗaccu, antum, onon, qawmun, kon yimɓe, tajhaluna, oɗon majja. Fama kana, laataki, jawaba, jaabuwol, qawmihi, yimɓe makko, illa, so wana, an qalu, ɓe mbi, akhriju, jaltine, ala Lutin, yimɓe Lutu, min qaryatikum, immade e wuro mon, innahum, Lutu e yimɓe mun, unasun, koɓe yimɓe, yatatahharuna, eɓe nefa, min adbari, ga cagle, arrijali, worɓe. Fa anjaynahu, min dandimo, wa ahlahu, e koreji makko, illa imra'atahu, so wona debbo makko, qaddarnaha, min mbaɗi debbo o, min al ghabirina, jeya ko e heddotoɓe lebte. Wa amtarna alayhim, min tomne dow maɓɓe, mataran, toɓo bongo, fa sa'a, boni, mataru, toɓo, al munzarina, jertinaɓe. Sadaqallahu al azim. Fatiha goto, salatul Fatiha.